bammi ni kiwiyere me leciri ñam mun mi haala mi tawle ses nya hon safi mbattumi lani tewo ndekreyo ndeko botere botere net barkata lecere botere lecere botere fajay wallahi lecere botere yow mi turmi ha morami ya no kire ko lecere ko ne tami ndagaro ci kuno mo tew aruna ndagari wonde ko ne holkonde duse wina Ablay wallahi kuuteji makko oɗo woni ni ko wawde huuti yam yalta duse Ablay aɗa huwi kuuteji ma deda jiiɗa fof ɗo hu halle sago aɗa tan kottina koɓe kaali ko jettuɗo aɗa mandila mandi kay tan mbiyami mi waɗi désordre nder galle désordre ana wonde ko bandi yagal bandi yagal on désordre eyi est-ce que abbas no gonɗum daarle kolɓe sette koɗon set jarɗa ayani jamma mi yari ɗum kono mi non jani maggal tubade boy min bitono étage troisième étage tan de dowde min biti étage ni dal dal gayno omo jugdono gayn goddo ko do étage to tono yari yasin te tan ɓucci do are no ɓucci tan dogimi ga teɓi mo mini wa digi dolle wala mi ɓun don teɓi mo dewi jar jefe sen tuba mi kottile taw yene mi no wala ko sen tuba minne nde ɗo tankere ko tankere ɓiyam wonɗo hanki jamma o yi o nangoy tankere nde wadde o yom foramo tankere nde jonnon pommi joni o ari o wisso haɓe majjini tankere makko min jaltimi fotongo bammi ewa saga hen mbaɗa waɗa lagnan kala jiiɗo yo ɓenninnam fotongo e ɗum ɗo ɗum kala bawɗo yiiɗi hen fof yo walliram saabu Allah tankere nde ko tankere ɓiyam yo walliram saabu Allah ndungu ko woɗɗo mi anda somin dañcaɗo tanke goɗɗe e salminama kala kadiɗo o jowo e fotongo yo ɓenniniram ɗum saabi Allah dum ɓuranimi affaire luppude ndiyam e rokkam dandam e dole kam e wurte jam e fofom rokkam tan mi hoora galle paamo ɓuranimi dan on kam o meeɗi yiide debbo ne seera gorko gorko so jogori mane ñagotaako dande ala mbiɗa jaɓere ɗo ayna ha warami ɗo yuppami ndiyam guldan oɗo mbiya ala rokkam dandam ay sara mboɗo heppi mboɗo mooli Allah mboɗo hoora galle babam rokkam dandam mi ala ta koy mboɗo wat ko yaawi mine ma haydara rokkata kam dada gorko so dowlinaani waragu makko timmaani gorko so nawliraani waragu makko timmaani gorko ma jogoo lemmel kanel tan jiira mi haalde sesor kam ko kanel tan jiira brique ne waɗa doore ene fiya orange money ene fiya weeru ene fiya diez 144 diez ene waɗa riham yan ganda ko riya tan guddira tawa jomum ene yeeya basalde wonde limon e kirmazine wonde vinaigre quoi sérieux relo farmadaney ba ina ba samba gijam humalama warna ngari ndi ngari sarsandi ndagori kodde ndugori laalo nene hokkam nebo baba hokkam nebo ko batta nebo so pay huley minyam woni mo bi deni yanke bi harbe takadade sayi mo do jettamo bismillah ilochen ramani calame amadi hijo hajo tokkito yenay kejam jolli kadi sawidi he mima he sawidi yayam mima futan patumadi kima ilay nyama giselma
Samba yoy saway masa way gorgolam samba sajja mandi su botom mayla yeja heli cukaga maji da bella karam bendi adalla ya baralla ya samba modere ko dusu ala hidra dum kam ko ridde dum do elle jomum ko nyaami bocconde Bira majida. Kau majida? Kumatam? Dekin dia apa? Dekin dia apa? Mungkin dia apa? Apa? Dapat deh. Hah? Dapat deh. Siapa ini? Aduh, bukan lo yang mah.
Xelam dogi gatche ko di jammo walter ko mi joj Dabo hesani nyagat hokam dagam O wi mo munyan tama ko so joni jawdi yalla jogi mbadi mashallah me hakile wala som yalto fer ko pala ko hali sona fala no jodi wonno ne so wi mo sere softa jala ay ndeno yidano saka joni to khalis ala andu ko fundi so huti tema wi bagunala ngande fundi ko tampere munyan mo sere ay so khalis e wango sere be ma barke fam da rate wonta sere nati walde nyene foko cerne mo nyago yo sere munyan mo sere ay so khalise wango sere be mi ma barke fam la rate wonta sere nati walde nyene foko allo madam bamma salminimo ya balle de bamma nyamani yarani so wona hande kam pimi loci nay mburu mbaddum en kam kafe koppuji jeenay Allah wadi hanki kam mi hebi nyamde boluji jeedidi maaro mbaddum hen kam jammo kam mbaddum en sorade firyo yimma waden kam dum amadam mbimo mi ala kadi wadi ballini laak jom fu be mbiar laak enen mbiyen ñiri kosam pime ngam paltuji jeenay miga nena murani miga baba murani e ko mi jurmo dero accu dero mami dero samin karta mami dero sa addi bale mi dero sa addi roi mi dero sa addi treble dero keur mami dero karone ko sin mami dero niga sommi hande no mi jewo ko gol jinna do sabu jinna ko hayre jaga wajur ko hayre jinnar ko hayre jinnar ko hayre Koy Maksal wana gong makka bana len kono Sonko lami no ma modi non Sonko nyani lami hay batmen Sonko Sonko kay ko inde mojjal Sonko Kasmat nya wana nendo wana fannen Sonko hali bon la ila e dara gaña ko rek wallahi min no mim guju gay eleri guju kan tan batay kurulum eleri jarar kan wala ko dum oro fi ngade ha ngabo or piemo jogere gawuji ko ngabon ha fewo ndo fonde to haya ko dum no gawu jewra bakma min suwabe galaynabe tagaji mo min barar do e wurdi so wonno maire goddo wonno do billahi wallahi tawno min fo amin robos tawno min fo amin robos ledi a wujjat mbewo ngaraw jaa pere o yima an no o yi gendarme ki ni la galay boy galay gendarme yemo mbacke ba mon yo lo wax lo lay def lo wax billahi wallahi lo lay def mo di commandant Allah mi sedi sa o pante ko la kar won jaaj ma Umar mi halati halala do gardi kande o pante ko la kar won jaaj ma marma halata tonde kadara Umar mi kay o buta bam ono ngam odon selli ko do la kar be selli kay ana yero ko bodolan ayero ko boji ko dari fo ci kro ko anje ok modi di pande na mamare ya no wieta mere wujja gawri ya rawadu fuyde kotu ko an wujji a wujji gawri a wujji gerte a wujji sabone hay hande a ɓamay sabonde to a hokkilonnowo kottu maɗa hay hande jaltinɗa sabonde ko ɓeere jaltinɗa ko dokkuɗa kottu ma an mbi kottu o an mbi lamde o yomaje hen kottu maɗa ma laaɓamo ɓaydi yewr ko wantan lamde yumu mimata koɓe sawdu min mi meeɗi sañade tan jehen min ko jibinami ko ɓe mbiɗa yaaɗi riñoji gandanɗa hoore maɗa min mi anda ko pirti mi salminima
keñiɗo so wona jamma o jogi ñaw hol jogiɗo ñaw kawma on selli abdoul kawma abdoul mo jogi ñaw reedu ndu ko hendu woni hen a yimo reedu mom ala hendu an aɗa selli an kono kanko ɗum ko ñaw ko balone hendu woni hen ya haal haajuma min mbeɗa ya lawol eyyi hendu noon yaltata ko jamma jamma ha jamma heddi 2 heures 3 heures 2 heures 3 heures ha 4 heures mbaɗatmi koye bone saha fof hendu waɗi tos yalta so yalti mi jetta parfo paaf e suudu ndu minute aji 5 hendu wondu kadi yalta kadi ni mbaldiren men makko min noon ñawo omo mi ñooka ɗum e yam ni yeɗagor omo raɓo fofte an sona ka gambo galle o sinno ko sago ma hay goto natta ɗo par la force noon a jeeyaɗo hannde a jeeyaɗo janggo ko garoɗo a wawa ambudemo ɗo mi wawa ha wallahi Demba Ndiaye deli ka tinno saɗa yimmo ganduɗa gowɗaji ma gaskina a jaama julde salamu aleyma e pullo baliji deli ka mara ala wona kecce ɓole jewa sama kebbel wona kecce ɓole ana wona kaɓe tuba sahel ɗuɓa wuro sarif sar yi deli ka sarif mamadou alpha yi deli ka ay baydi kalantumami mi wiyatama jamwal ni ko moƴƴi ko neldata ko bande en Houleye Lamma ne waɗanma ɗum ɗo nelduɗa ɗum ko bande en ɓe mum min wonno mi wona bande neldata ko photoje mayɓe komi maayowo tagaɗo fof ko maayowo kono hoto nelde photoje mayɓe mbiɗo muuli Allah saɗa yiɗi jaam hakkude men saɗa wawi a neldanima ko moƴƴi tan mayɓe ya neldam ɗum to pawɗa ɗum sa neldi kam daña hen ko boni mi wanma ko boni sa kangaɗo payata ko lakara mi haalnima ɗum wona bonane ragal ɓingal seddal bande en ya neldi ɗumen photoje moƴƴe min ya neldam kala mayɗo neldam sa neldi kam ɓe mi anda ko hol dalil yalla yurmoɓe yafoɓe komi maayo ha there you go let's go Pulaguel futanenam hayo futa dore masina jalo Pulaguel eko barke mogasata serembe waliya betangi besharia Charalengi go ademen finata woni ademen Islam woni dine men yo oh Pulaguel futanenam hayo futa dore masina jalo Pulaguel eko barke mogasata serembe waliya betangi besharia Carolengi go adamen, inada woni adamen, Islam woni dinamen yo. Famo alla fo bani fama, alla fo bini mi fat mi ama. Faso hano laji fo kalama, sago mi hore ma joyi an me jalan ma. Alhamdulillah ndeke mborjogi ganyo. Mangwane moko temi metini berende. Wale mingi zata jido dunyo jonyo. Kote mo judi fo pa me mamende weti. Mohamdi na ki kojogi manyama gojeya. Tebi jogurdo tumaki maruto tojeya. Moperne mulabani soma ijango fiye. Fondu de kala nebdo kanyuwani aniyam. Mino tere, mi wiyeta mama mi fodo no kona soari mami nyam. I'm dilo tere, ni kalbo wabi hokude masine ala patu wani chino nyam. Allah rokkunomi demgal larkay ko demgal Allah rokku structure de communication tiitonde ari caɗele ngase rendo joguiɗa ko conférence concert cérémonie officielle mariage baptême anniversaire walla ka ceerno aɗa yiɗi waɗanede communiqué ko tiitonde yawri hen en mbiyani ala ɗo woni kono ko ɓuuri garɗude ko koye tiitonde tawete mon yiɗi jokkodirde e mabɓe kala numéro whatsapp 00221 719 88 80 appel direct 00221 33 855 16 37 structure de communication tiitonde ari ko findinde e tindinde e herjinde e jirtinde gila tiitonde yetti ele ngasi e rendo men